musidɓe tedduɓe heediɓe sankare Yumum Wally Seck woni jaaga. Eɗen gandi e nder oɗo saaha Sénégal fof ene suni ngam jaaga gonka mum e rendo ngo. Kadi so ɗum menni eɗen gandi goski hi ko hande ke ari ene wayno kanko jaaga o ubbama toon to Guénale Yoff. Ko ardi eɗen kala en mbiyanmo wonde yo Allah yurmomo yaafo yo Allah harnumo aljanna, yo malaikaji moƴƴi jaɓomo ɗo yeeso makko finirmo caggal makko finir ko ɗacci, yo barke makko heddo e ko ɗacci, yo ɓooy sakkanade mo e duwanade mo. Kanko jaaga noon seeɗa ko ganduɗen e makko walla témoignage uji baɗɗi fewde e makko alay saago mbatten ɗum e ɗemgal ñiiniwal ngal nde tawno ko debbo julɗo, kadi ko debbo karesira, kono kadi ko debbo social. Ɗum woni ko yimɓe gandirimo, hunde fof o waɗat kadi o yiiɗa feeñde hen. Kono noon ko jinnoɗo Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kanko jaaga, nde tawno yimanede mo Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walla jaranede mo Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala fof ko jarananimo. Kono kanko fof e hebde nema e nder gurdam makko o yejjitani wonde ko maayowo. Ko ɗum saabi kanko jaaga o fewni yanade makko ko ardi mo suuɗo e leppi leydi, saabu ɗum o asanonoma yanade makko o wi wonde ko yo ubbi e sara joom galle makko woni Thione Ballago Seck. Kanko jaaga noon hollitama wonde ene waɗanno mayɓe ɓe gandanɗa hoorema jomumen ganda holi wonɓe koreji mumen. Kanko jaaga ɓeɗon mayɓe de ko kanko ƴettanno ɗumen en charge e nder armeluji ɗi. Ɗum noon o yahat o lootaɓe haɓe laaɓa, o waɗa feere fof ha koreji mumen mbawa fawde juuɗe mumen tigui rigui ha joni e goski mumen. Kanko jaaga noon hollitino wonde mayde makko o yiiɗa mbumbayi waɗa hen. Kono noon sa woni Yumum Wally Ballago Seck, a woni joom suudu Thione Seck, falla budda hay sino so tawi a yiiɗa eɗo Sénégal eɗo aduna o tolni e nder oɗo saaha, alay saago won golle ɗe mbaɗata filtodire windere aduna Allah fof nanat ɗum. Hay sino so tawi a yiiɗa mbumbayi, a yiiɗa tigui rigui ha joni mouvement o waɗa e sankare ma, ɗum latoto tan. Kono toon hollitino wonde o yiiɗa so tawi o sankima média ji ɗi ƴettita ɗum en jii sankare makko, ɗum saabi wiyama wonde aéroport hay goto média yiiɗaka yiyeede toon wonde ene filma goski hi e grangal mum, e tawno hunde fof koye sutura o yinno ɗum. Kanko jaaga o wino wonde e nda so maayi e nder oɗum tuma o yiiɗa wiye wonde ene waɗe janaysa o nde yaaha ha hedde yontere no ɓe mbaɗata hande ni, walla warde hen ko wayno ha joni dammuli, walla warde hen ko wayno ha joni nayyi walla gayi walla goɗɗum e goɗɗum e nder oɗum tuma. Ko ɗum saabi noon kala ko wino ina wayno respectama. Ɗum ɗon ɓe mbino wonde kala jiɗɗo arde duwade yo duwo e nder oɗo saaha, te so tawi no duwoyo yaato galle mawɗo to duwoyo toon. Wadde noon eɗen gandi so tawi wonde ko maalu, so tawi kadi maale maalu ene ƴeewe, kanko jaaga de eɗen mbawi wiide wonde ko malaɗo, nde tawno ko debbo ɓurɗo e nder rewɓe hande e nder oɗo saaha. Nde tawno hande won jogotonoɗo ko jogui o yiɗata ko hollikinade, yiɗata tigui rigui ko hollinde yimɓeɓe wonde ko mo yimɓeɓe foof ndewi walla mo yimɓeɓe foof gullata o ko kanko jibini ɗum. Kono ɗum fof e wade noon kanko jaaga en jii ɓaɗade mo ɓiɓɓe makko ɓe, nde tawno vidéo ji makko caggal no sanki nde jalti to jarnata ɓiyi ko waali, omo ñagono ɗum judde balɗe moƴƴude battane, omo jagono ɗum aussi kala ko woni fandare mum e mum e kuccam mum yo guena waɗan ɗum laato. Ɗum noon sikki ala kanko jaaga oɗon o suuɗimo leppi leydi udunede ɓurnumo yettede, nde tawno ala e nduɗo duniyaru. Kono noon bandiraɓe men gartu seeɗa, nde tawno fonnoɓe janguinde yimɓe diine, fonnoɓe andinde ɗumen, fonnoɓe yiide yimɓe woɗɓe ene mbaɗa, deftino ɗumen e lawol poccingol ngol woni siratal mustaqim. Sikki ala ko kañumen duttoto ene mbaɗa gueɗe ɗe gandanɗa hoorema diine l'islam yaadani hen, walla gueɗe ɗe gandanɗa hoorema yidde beus walla jiiye kam. En jii won oustas goto biyeteɗo Mouhammad, oustas gonɗo toon to Sen TV, en jii caggal mayde jaaga o waɗama interview mo yaltina vocal makko battidiɗo hakkude makko e jaaga. Ɗum noon eɗen gandi hay goto yonata ko way noon. Firti wonde koye nder mayde ni jomum ene jiiɗo darde hen buzz walla ne jiiɗa hebde hen buzz kañumen e nder koye men.
donc nak eɗen gandi ɗo aduna mo jikki koko gasata, mo jubbi koko gasata, mo ɓafti koko gasata, mo mefti koko gasata, ala ko gasata sona laamu gueɗo. wadde noon so tawi neɗɗo wuuri haadi film aji mumen koko filmate hedoro ko film o wona boƴƴo walla film bonɗo, yo neɗɗo o jogo sutura e hoore mum, c'est très important. suura kadi goɗɗo mo gandanɗa hoore ma woni cuurnoɗo ɗum e sago gurdam mum. ɗum noon hande yimɓeɓe nana profite hebde buzz e nder mayɗeli, yimɓeɓe nana profite ñagade ni e nder mayde e nder oɗon tuma, yimɓeɓe nana profite e nder oɗon tuma jewtude ko gandanɗa hoore ma walla ñoode yimɓe e nder mayɗeli. ɗum ɗon fof ene foti gasde ha laaɓa nde tawno diina l'islam ene sali ɗum. nden mayde wonno ko so tawi neɗɗo maayi e nder galle, galle o defata, galleji takiɗi taariɗi ɗi kañumen defata gadda, ɗum woni ko woni ɗon. so tawi neɗɗo maayi fodde balɗe 3 balɗe 4 galle mum defata, wonɗo heddi noon e nder nokkuji men ɗi, kono noon eɗen gandi e nder oɗo saaha so tawi neɗɗo maayi jomumen ƴeewata ko wadde banaji, cikka wonde ko yangue, sa haalanaka wonde ko mayde woni ɗo, cikkata wonde ko yangue woni ɗon. ɗum ɗon batten hakkillaji men ɗi duttuɗen e gueno, ganden ɗo goto fof ma tagge, kadi haadi ma leydi tigui rigui tagge nangue ɓaare. ɗum noon mboɗo sikki neɗɗo e hoore mum koko taggete so Allah ko lamɗo haaji. ɗum noon sikki ala yo Allah wattu en e juutoɓe balɗe moƴƴoɓe battane, kadi so tawi wonde en jeehi ɓesguji men ɗi mbawa rewde e diina l'islam. ko ɗum woni nde tawno hande e nder oɗo aduna mo gonɗen, pour mbawa wasde yoolade e pine janane, mbawa wasde yoolade e diineji janani, hunde satunde wonata. nde tawno hande radio ji ɗi nana neha, téléji ɗi ene neha, réseaux sociaux ji ɗi ene neha, te ndiɗon needi fof noon ko nehade e diine l'islam ɓuuri ɗum. banda men tedduɓe, musidɓe horsuɓe, ko ni woni no sifori, yo Allah yurmo yaafo jaaga.